وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Ɓen téléphone ji ɗin, ɗen juude go, eɗen fijude moƴƴa non, mais wattore gandal ngal kadi nder ton. Oti fuɗɗino ka début ɗo, ko arno tun Italie ɗo hari premier mo maɓɓe hiwragol ngol oti andamo. Mais hande, hande ko woni ɗon, piiwe bus réglana e hoore mum, wallitoto kadi yer musidɓe men wonɓe ɗo ɓen, c'est besoin ni kano piiwe buy ko affaire procédure kaydiji maɓɓe, ma procédure dugugol affaire, landagol sukkar ɗin piiji ɗon, oti no wawi wallitade bus ɗum ɗon. Salamu aleykum, musidɓe yiɓɓe, haray men salmini on, inde mon e yettore mon e kala ko wonirɗon ka laalagal aduna. Ko lewru dewal e naamu dawal. Hiɗen Allah tawni en ndun lewru suumaye, hara hiɗen yeli mo be kala ko wontiri. Yo Allah jaɓan en ko wonɗen hoorde kon, waɗana en nemaji moƴƴereji e nder muɗum, waɗana en aljanna firdausi. Haray noon Pullo Fuuta no andira catalum, Pullo Fuuta no andira be'um, kono Pullo Fuuta no andira alluwal e karambol, no andira ndaha e ngesa mban, no andira korunkun e ɓiraɗan ɗan, no andira ne'ugol e faggugol. Si min ni noon faggugol, haray mawɗo be hino fagga ente muɗum. Hande eɗen wondi ɗo e suka meɗen gooto, buy e mawɗo yi'imo o feƴƴi ka ɗerol amen ɗo, ko iwdi Jagisa. Assalamu aleykum, Abdallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray hiɗa e jam? Ah, alhamdulillah, meɗen e jam. Onon le ko hiɗon e jam? Ɓe Jagisa hiɓe e jam? Wa alhamdulillah, meɗen humpitoɓe Jagisa ɓen fof hiɓe e jam, yettude Allah. Min rewa e maɗo, min salmina on monon musidɓe men ɓe Jagisa ɓen, onon ɓe Dalaba ɓen, e kala ka Pullo Fuuta woniri ka laalagal aduna, min lando on si on wawde huntade e jam. On wawi huntade e jam? Wa yettude Allah bus tan, alhamdulillah, mi wawi huntade e jam. Bisimilla, no faɗɗi e moƴƴude. Awa haray no mi wiro noon, Pullo Fuuta no andira faggugol. Si innama noon faggugol ka naamu, si innama noon faggugol kadi ka fina tawa, kono noon si innama faggugol ngol ko adi kon, e ko sakkitorta kon, ko sengo ka diina. Haray o suka gorejo meɗen ɗo, o iwdi Jagisa ɗo, haray hande himo anniyino e battane e gandal e faamu makko, waɗangol en ɗo ayaji Alqur'ana, haray en jentotomo e muɗum. Cheikh Abdallah, nde wonɗon pre wo haray, bisimilla, min jonniti on konngol e muɗum. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم والأرض ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Albarka moɗon, haray men weltike, on holli men hiɗon jokki sengo ka diina, on holli men hiɗon jokki sengo ka faamu. Haray men faalno si feƴƴi ɗo landagol on, ko leydi annasara wonɗen, leydi ka wonɗen ɗo wona leydi julɓe, kono enen ko en julɓe. Ko honno wonɗon feƴƴinirde suumaye on e satte ndeji ko woni e nder muɗum, woni noon ka golle, woni ka meɗen andi kadi ko on janngayɓe kadi, on iway on daway ka golle, aron ka jande, iwton ɗon. Ko honno wonɗon feƴƴinirde fii suguli on, fii huntaari ndin? Meɗen andi ɗon acci nene e baaba ɓaawo, eɗon acci jaaja e miñam ɓaawo. Ko honno ɗum woni feƴƴirde? Ah, franchement, awalan on taw en wiya alhamdulillahi rabbil alamin. Ça veut dire que wela fii tentini ko woni ɗo, Italie ɗo, affaire janngugol e gollugol no satti moƴƴa non avant suumaye on. Hawrondiri kadi suumaye on ari, de plus no satti. Kono andi hunden fof, sa heɓoya résultat moƴƴo on, ko ma wakkiloɗa. Donc, ɓe wiya e wakkilare, no andire noon quand même, moɓɓe ma ke wakkilare ko kafa Allah. Donc, wela fii. Oti wano, par exemple, moɗa min ɗo, ɗi duuɓi ɗo fof plan janngude Italie ɗo. Inchallah, dans quelques mois, si Allah jaɓi, haray oti gayni premier phase objectif janngugol mum ngol ɗo. Mais ko ɓe wiyata ko gandal lanata, si ko sagu mum continue toujours. Mais, moɗa wano ka suumaye ɗo, oti immoto e 4 heures. Sugolo ha gayna, si gayni ɗon juuli subaka, continue ɗon direct yaka golle. Si gayni golle, rewrata ka suudu, rewra ɗon kadi yaka école. Donc wonay toon ha e 22h30. Donc no satti moƴƴa noon. Kono ay ko woti etani hoore mum décision mum on. Donc, alhamdulillah. No satti wela fii, mais hunden fof sa wakkilike, a yiya résultat mum on. Ko honɗum marɗa nelal ma, ko honɗum wasiyotoɗa musidɓe men sakkitotoɓe natude ɓen e fii battane an ko jokkuɗaa kon, ɓay haray ko faale maa ɗen, miijo maa ngon janngo janngo woniɗaa, honno yi'uɗaa ko ɗum waɗi si hiɗa jokki, hiɗa janngude, hiɗa gollorde, hiɗa rewde Joomiraaɗo, woni hiɗa hoorude, hiɗa juulude, a holli men ɗo kadi hiɗa rewtaade kadi deftere Allah nden. Ko honɗum woni e ngal nelal ngal accatta sukaaɓe sakkitotooɓe naatude, maa sukaaɓe wonɓe gaa ɓen, haray annduɗaa hoore maa hay si wanaa e faale maɓɓe, maa e goɗɗi goo hara hiɓe delfi seeɗa e on battane ɗon? Ɗo ko mi mari ko mi waajo suka siɓɓe men ɓen, tentini wonɓe ɗo ɓen, e wonɓe arde ɓen, e arɓe ɓen neeɓaali, ko mi wiyata on, Europe fof, Italie no tawa e pays ɓurɗo welde Europe on fof. Kono buy famanta, buy dullana Italie, mais Italie ko pays ɓurɗo welde nder Europe on fof. Min on mi waɗi ɗo tournoi, mi jindi nder Europe on fayda kon fanɗi ko mi haali. Kono lan andi ko moni haalde kon fii mum. Ko mi wasiyoto musiɓɓe men ɓen, jeune ɓe ɓen, téléphone ji ɗin, ɗen juude goy, ɗen fijude moƴƴa non, mais wattore nganda ngal kadi nder ton. Oti fuɗɗino ka début ɗo, ko arno tun Italie ɗo hari premier mot maɓɓe hiwragol ngol oti andamo. Mais hande, hande ko woni ɗon, piiwe bus régulana e hoore mum, wallitoto kadi yer musiɓɓe men wonɓe ɗo ɓen, c'est besoin ni kano piiwe buy ko affaire procédure kaydiji maɓɓe, ma procédure dogugol affaire landagol sukkar ɗin piiji ɗon. Oti no wawi wallitade bus ɗum ɗo e nder Bologna ɗo. E nande sana ɓuru jama on goɗɗum o, mais ko tawde ƴettan hoore mum, réalisani hoore mum, ñande yo lando goɗɗo ballal, yo walliti hoore mum taw. Donc courage ɗaɓɓano hoore mum école ji ɗin. École ji ɗin kadi no woodi ɗo supérieur, kala façon formation mo falɗa wadde nder Bologna ɗo, possibilité no woodi. Juste ya yalto informoɗa, ƴetta courage, wakkiloɗa. Ɗuyta tan ma on ka téléphone ma, concentré e gandal ma ngal. Franchement, sa continue, a yi'ay nafa mum. Oti fuɗɗono ɗo ka début sattende. Toujours sattende no e mum, puisque na e leydi mum, ko e leydi jananiri, donc du coup sattende no heewi e mum. Kono hunde fof sa waɗi Allah yeeso, a wakkilike, Allah hentinana yeeso ma. Donc hara meɗen wasi musiɓɓe men ɓen, wakkile. Ñande ngo Allah walla en fof, inchallah. Ñande ngo Allah walla en, no mi wirta ɗon remen tun, Allah sankay haray musiɓɓe meɗen ko wasiyteɗen jama meɗen on mo be kala laawol ngol o jokkiri wo haray yo duumo e muɗum. Ɓay kala ka duumiɗa e muɗum, a yi'oy nafa e muɗum. E haray, Ceerno Abdallah, mi weltike. Kono ɗo eɗen gandi men faala on haray landade piihu gotum sa en wawa en waltade e muɗum. Ɗo e ko wawɗen waɗande e battane ndu lewru suumaye ɗo. Machallah. اللهم تقبل منا صيامنا، آمين، وركوعنا وسجودنا. آمين. سبحانك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Walhamdulillahi rabbil alamin. Haray musidɓe am ɓe Jagisa, haray musidɓe am ɓe Lagine, Fuutayankooɓe, Haalpularnaaɓe, kala wonɗo hoorde, haray meɗen yelanimo suumaye e jam kala ka oti wontiri. Mo be e sattendeji muɗum meɗen yelanimo yo Allah hoynan mo, yo Allah hoynan mo. Mo be e falendeji muɗum meɗen yelanimo yo Allah newnan mo. Haray mo be e kala ka hikkori e kala ko faala e kala anniyeji muɗum moƴƴi meɗen yeli yo Allah huntan mo, wallito mo. Wonɓe ɗo ɓe, wonɓe ɗaɓɓude sukkar ɓe, yo Allah newnan ɓe. Heɓuɓe sukkar faalaɓe jombude, yo Allah newnan ɓe. Jombuɓe faalaɓe heɓude ɓiɓɓe, yo Allah newnan ɓe. Mo be kala ko woni ɗaɓɓirde ko, yo Allah newnan ɗum e cenɗe muɗum ɗen. Menen kadi ko min jokki kon ɗo kadi meɗen yeli kadi meɗen tori on onon kadi yo du'ano men, yo Allah newnan men, min wawa ɓantude leñol ngol, min wawa ɗam ɓantude ɗenngal ngal, min wawa ɓantude fina tawa on, min wawa ɓantorde diina kan. Ɓay haray ko goonga ka aduna ɗo, en haalay, en fijay, en jalay, kono janngo, janngo, haray Joomiraaɗo no habbi en to, hiɗa yeli noon, haray en fof e meɗen, yo Allah waɗan en aljanna firdaws. Bisimilla, konngol sakkitorol ngol ɗo eɗen hombude. Naam, ɗo haray ɗe weltani jama on fof, haray toujours kadi meɗen wasiyo jama on, yo ɓe continue abonagol ka page Ariane ɗo. Abono ka page ɗon kadi, e meɗen mari kadi site on, kanko Ariane, ko marɗon Tap Tap Send. Donc haray meɗen tori jama on, musidɓe men Guinéen ɓen. Andi noon, ko mo ma on avance o, si tawi ko an wallitoto mo taw. Ɗo e jama on wallitade, meɗen tori taw enen wonɓe en ka saare Bologna ɗo, enen fulɓe ɓen. E hikki ɓe nder Italie ɗo fof, yo jama on wallito men ka page ɗon, on Tap Tap Send ɗon. Haray kala nafa kadi ko heɓi e mum, nanes mana ko poche amen woni e yaade, ma ka poche Ariane woni e yaade. Ko nafugol fii ɓe ala ɓen ka men ton, ma wonɓe soñjiɓe ɓe, besoni ɓe ballal ka men ton, haray ko to men naɓirta kala intérêt ko min heɓi ɗo. Menen ɗo, alhamdulillah, mo kala woni hoore mum normal, tranquille, mais piwo bumeɗe wadde ton fii heɓugol possibilité, gonga ko ɓe wiyata ko innamal a'malu binniyat. Donc, hunde fof ko binniya on. Mais wata haalgol fof ɗo. Kono haray page on o toon, Tap Tap Send, Ariane Tap Tap Send, haray meɗen tori on mo kala yo sifa men page on. Awa, musidɓe, haray no haaliri noon, kaka lewru, ko lewru korka, lewru suumaya, lewru dewal wonɗen ɗo. Haray kala wontirɗo ga no faala waltaade musidal muɗum ngal fii ka sunna kati, fii ka suguli, fii ka zakatuji. Haray no waawi gollirde application Tap Tap Send. Mi wanna on ɗon kadi code promo an on, si on gollirimo. Haray o waawa naɓude mbuuɗi ka meɗen Lagine, woni Orange Money, woni MTN Money. Hara fuu so yoɓali e nder muɗum. Hara kadi ɗo waawi naɓude kadi haa e somme ji njani, woni wa 2000 euros, woni wonɓe Europe ɗo, woni wonɓe Canada e Amérique. Hara fuu so yoɓata e nder muɗum. Fii hoynangol, fii wallitagol ɓeynguureeji meɗen ɗin. Hiɗen ɗaɓɓirde ga kono hiɗen anndi ɓurɓe meɗen, hara hiɗen acci toon nenankaari. kaari, soro kaari, bappa kaari, haray ɗen faalaa ɓe woltaade ɓay haray ka fina tawa e meɗen ɗum ɗo woni, haray ka naamu meɗen ɗum ɗo woni. Haray men accanay on ton, men weltanike on, albarka ber saa'i on, haray albarka e ber aayaaji yogaaji ɗi waɗanɗo en ɗo ɗin, albarka bi du'a on, haray meɗen yelani on yo Allah newna on onon kadi, fii ka jannde, fii ko jokkuɗon kon, e cenɗe ɗen fof e faaleeji mooɗon, yo Allah newna on hunta e jam. Allahumma. Albarka mooɗon, men weltike, men weltike, men weltori. On jaaraama moƴƴa noon, haray ko ngoo tun filla. Musidɓe yiɗɓe, haray men fottuno ɗo fii teddugol e musidɗo meɗen on ɗo, seeɗa ka senngo lewru suuma, e senngo ka battane ka ngurndan maɓɓe ɗo. Haray no men wi'irta non, Pulaar ngal ko fina faama faamina, Pullo Fuuta on wi'i, wo wata goɗɗo, en tout cas, yani ɗo yejjita ka honto feggii ɗon. So o yii non hannde, hannde meɗen jooɗii ɗo, meɗen bolca Pulaar, ko ɓay men muynuno ngal ɓaawo ɗo. So yii hannde, hannde meɗen jooɗii ɗo, meɗen haala Pulaar ji njane, ko ɓay hannde, hannde meɗen duumii e muuɗum. Awa duumoɗen e naamu ngun, duumoɗen e diina kan, duumoɗen e fina tawa on, ɓay ko ɗum ɗon luttirta e meɗen. Mi haalanii on, mi haaltanay on, mo ɓantaali hoore muuɗum, wata o habbor goɗɗo no ɓantii mo. Remen tun, Allah sankay. Ɓay ko yeeso weli, en e saa'i, si Allah jaɓi. Machallah.